pal galleji didi Mustapha Cissé lo hay otomako dupama rewi do ko almubbe serigne Abdou Fattah Mbacké almubbe be mbadiri de do golle ko tiagal halam bonka ka Mustapha Cissé lo hali tierno mabbe o galle makko gondoto garbu ndaw ala ko heddi hen tiagal on nokku almubbe ndanga ni ko ndar to ni galle makko kesso gondoto no dupama ha labi dadi be be ngari no ton kono ala ko mbawno e yimbe be tiagal bari de serigne Abdou Fattah Mbacké wadi erango jam kono taw ko bonan no boni dadi be be kebi fawde jungo hakke yimbe sapo e jenaayo kono e kabruuji battindi kambe fof be ngopama gopirgol mabbe ko tiagal de laamu ngu neli ton sete e gaddugol Abdoulaye Daoude Diallo e saha de fitinaaji di mbaade de Mustapha Cissé lo ko jaanudo jillutto Accra kanko e hoore mako o yafni ma ciernaaji o yi almubbe mum cuddido mako e sukaabe mako ko ma ndongna fewde Dakar o do fitina yanti e fitinaaji kewdi guuraade e wudo saha e balde seeda hari wotiji di fuddaati une fitinaaji ne ciftinaane en nyalaande hande de woni 23 juin 2011 on sahay den gandi ko fitinaaji mawdi gonno de mawdi leydi Senegal yinno waylude constitution leydi ndi nyalawma hando wadi dum duubi tati di ganda di yimbe ne ciftoro dum e kala saha ko hande kadi bitede fu malade ko rapport wite non ni wayno ko hande o nyaabetino procureur non e yidde mum ko yosoke duubi jeegom kaso kono non ni wayno nyaawarnde soa yande hande natatende tiagal mum ni wayno en taboto njahen to kanel kanel ton eden ba wiide ko be ganda be ko HCR topitibe ko faati gon ko molibe do e der leydi ndi ko taw ko dum ciatal e fedde gota ko windere nde ko kambe jubbinanno nyalawmo molibe aljuma be nurodo kambe don bi cibi ha hande ko wadde ko ganda ko kadi ene weltina pitali be ganda be kanyume ngoni molibe be kono non kadi woni fartangi tawtrede ton dendangal be ganda be yoge molibe leydi Senegal e yoge be ganda be ko yontabe holbe der diwano jewte mbada mo ton gostindiral mejoji jewama kadi beto ko HCR fuddi gollude faade joni gila e gol ko ina buru ujunaji nogas ko ujunaji kewdi yimbe e gaga dum ne kadi ha e ko abbiti e ballal mabbe wonen kadi mi ganda be ko yidbe do heddade dawi tati non e do saha ko dum HCR jette do saha ngam dum wawa latade Ousmane Makali ko goto e jogibe communication HCR ketuden kanko Ousmane Makali hol ko yewtidi e Abu Gay HCR fedde ngotan aduno ene wada o do nyalam non kile